Bibi fulɓi fullaɓe barki bibi fulɓi fullaɓe lamɗam Pindi TV ari addi jam ko soynata noon so sami hocce wona hay nokku ko ɗoyet Tidiane ko mbiɗa eyyi ko kalɗa ko noon ko soynatano so sami hocce ndeha noon mbiyen hayo en malama ha Pindi TV ganduɗa ɗo e 3 villa ganduɗa yimɓeɓe foof ko arani ko enen foof batten hen haqqillaji ko enen jeeyi Pindi TV ene werti juuɗe mum kala ganduɗa ɓiɗɗo katanke jiɗɗo liggade pullo jiɗɗo heɗade pine e aadi e cosaan fof ne tawe ɗo e nder Pindi TV wadde Tidiane som nanimam Pindi TV fulɓe fullaɓe barki ko welmon no waɗe ko mettumon no goppe bandiraɓe sehilaɓe enen wonɓe ɗo liggantomon ɓe ɗo e Pindi TV e wonɓe caggal enen foof ndendi koye men min beedi on jungo min beedi juuɗi minen dabɓa e mon on duwaw minen dabɓa kedi iyafuy nde tawno wonko welata kaalowo welata keɗiɗo kala ko min perguiti gandon wona sagoja men ko yidde weltinde on bandiraɓe sehilaɓe sa yiiɗi nadde Pindi TV Tidiane hono mbatten ɗum ne ganduɗa ko ene weeɓino ha maayi Pindi TV ganduɗa so tawi vidéo arema Pindi TV ha mbaɗa wona aɗa fay hay wona aɗa yoɓa hay batte hen a yoɓata hay batte hen kadi ganduɗa ala hen ko tiiɗi ala hen ko so tawi ay vidéo arema tan sa waɗi cliquer less ɗo ma yi foof ne waɗa programme holno natirta hen e holno bindirta ha mbawa wadde abonné Pindi TV mbawa heɗade tigui e jewte fulɓe ɓiɓɓe fulɓe pullaɓe lamɗam ɗo e nder 3 villa wadde Pindi TV darini ko jinguere fulɓe fullaɓe barke Pindi TV wonɓe fulɓe wonɓe Dakar et diaspora partout dans le monde bandiraɓe sehilaɓe kala e mon moni kala yo heɓe hen fodde mum welto bandiraɓe Pindi TV diaspora ganduɗa a haali Europe joni sen kaali Europe en kalan Afrique ganduɗa wonɓe Angola ene mbawi heɗade wonɓe Côte d'Ivoire ene mbawi heɗade wonɓe kadi Gabon ene mbawi heɗade wonɓe kadi Congo ene mbawi heɗade ganduɗa Pindi TV batti hen haqqillaji mum aada e cosaan e ganduɗa ko hanki men e cosaan men hanki e ko welno hanki foof ene tawe ɗo e nder Pindi TV ndeha noon haɗani ɗon tan ene ɓenni kadi ha nokkuji goɗɗi mbiɗa ko wadde bandiraɓe Pindi TV no Tidiane wirni haɗani ɗo mamin jaa Fouta mamin jaa he marché ji mamin jaa kala ɗo miijiɗa ɓiɗɗo pullo kala ɗo woni mamin jotto toon gam yidde tan weltinde on bandiraɓe sehilaɓe onon keddi wallahi no kalɗani ko noon ganduɗa ittude men ɗo nawa en banggue goɗɗo ɗum fawi koye dépendre fawi koye yimɓeɓe no ganduɗa kala no yimɓeɓe jiɗiri ɗum ganduɗa ko yimɓeɓe joɗanini ɗo enen joɗanɗen ɗo ko ɓisgu fulɓe kala ɗoɓe noddi en eɗen nooti ɗon hayso ɓe noddi en ko Paliba eɗen nooti ɗon hayso ɓe noddi en ko Hornolde eɗen nooti ɗon hayso ɓe noddi en ganduɗa ko Wourossogui eɗen nooti ɗon hayso ɓe noddi en ko Matam eɗen nooti ɗon ndeha noon kala ɗo nodde ɗen e falde he hamin nooti on minen ɓiɓɓe Pindi wonɓe ɗo e nder Pindi TV liggotoɓe ɗo e nder Pindi TV min ngala jonde min ngala dande so wona ganduɗa ko wela toon foof ko ɗum min mbaɗata kala ko jiɗɗon kadi ko noon min mbaɗirta guila puɗal ha mutal wadde son beltaki tan koye mon ko welmon no waɗe mettu mon no woppe Pindi TV ko beelamo tan woni ɗo